Ville Air. Assalamu alaikum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe fulaɓe fullaɓe lamɗam sikki ala eɗen ɗo hannde e galle debbo mo ganduɗa pullo baɗɗo fayida taw en wiye Coumba Gaye. Sa wi Coumba Gaye mbiya artiste joguiɗo talent, voix muɗum ne moƴƴi machallah, ganduɗo ko waɗata ko, bawɗo ko waɗata ko, sikki ala haade men junnade e haala ko ni tan batten kokken Coumba Gaye konngol o salmodira e bandiraɓeɓe garten e bundi yewtere nde. Coumba Gaye mi salminima, salmina rendo ngo. A salminama, a salmitama. Mi wima famma Allah be jom mi sonna duñala tegero. Ati wala nanyininka, ati wala fanyininka. Iye jonson, ni alayi son ni bana, ni alayi son ko soni bana. Idrissa salminama, a salmitama aussi abiyama bismillah maɗa e galle he, galle Allah galle maɗa. Omar kadi min betima e darde makko kala komin mbaɗi kadi o ara waɗa hen participation makko nangga hen no hannirta ni. A salminama seydi Kumi, miɗen calmina kala jeeɓoɓe émission o onon fof on calminama moni foof inde muɗum e yettode muɗum. Abiyama bismillah maɗa. Sikki ala bandiraɓe wonko puɗɗiɗen heɗade kono kadi wonko puɗɗiɗen nande saabu ndeɗo dande welde heɓato tan koto Coumba Gaye ɗo machallah voix o ne waɗi fayida. Sikki ala Coumba haade meɗen woɗɗoyde mboɗo sikki wonko mbaɗɗa ko heewi ko ganduɗa ene yiyo te kadi ene memo. Haade meɗen noon nadde e bundi yewtere nde. Hande somi wima Coumba Gaye holto mbawanmi yitude Coumba Gaye? Voilà, Coumba Gaye ko debbo pullo ene jibina to wiyete Tambacounda ene ha ɗo to Dakar jeey to wiyete Poste Thiaroye. Ene fuɗɗi carrière mum noon ko Tamba puɗɗimi wadde carrière am gartumi Dakar ɗo machallah wajiɓe kadi mbaddi hen hamin jetti hande tomin jetti ɗo. Ko on tan wiyete Coumba Gaye guel ganduɗa min ɗen ɗo tan minen doga hen minen mbaɗa yana ummo pendant des années ha. Voilà min calmini noon fulɓe foof. Eyi Coumba Gaye sikki ala jibinoɗa ko toon to Tamba to mbotuma dasa ɗo mawnuɗa ɗo e Dakaru lamorgo leydi Sénégal. Beele Coumba Gaye wonko fuɗɗino wadde o wiyata kam ɗo e Dakar kam hamin gandi aɗa waɗa to mbotuma dasa ɗo Tamba hamin ganda kadi aɗa waɗa toon congé aji baɗɗi fayida. Mais est ce que e nder leydi ndi ko wayno tellade e diwan Fouta o e ko nandi hen walla est ce que a heeɓino yaltude pour yimɓeɓe mbawa yiide Coumba Gaye ganda holgonɗo Coumba Gaye? Eyyi diwan Fouta o min jalti hen kono wona no feewi, min jahani hen ko heewi. Min keeɓino yaade to wiyete Thilɓe en e Mbagne min jeehino ɗon, min jeehino Matam, min jeehi Podor, min jeehi hay Hunare. Kono min jahano ko Ndendori nde min jeeyno concert Ndendori min dewori Hunare Ndendori min mbaɗi concert o min jiirima seeɗa noon kono wona no feewi quand même en bundi no a yirlima sababude memɗa koye ɓerɗe fuurankoɓe guuri ɗe jaaɗade so tawi artiste yeehi ɗum e Fouta c'est ko andude artiste o wonko wone makko. So tawi ala ko wone e ma sa fiji wuuro woto e Fouta mi sikkani saɗa ficce wuuro wongo nde wonnoon fuutankoɓe ndewirta e neɗɗo sababude o hami poti rewde makko a hollaɓe tan koɓe ndewirta e ma ɓe ndewa e ma. So tawi en duttitima seeɗa e banggue cassette won cassette mo mbannoɗa waɗino premièrement cassette beele oɗon cassette kam e début makko waɗani caɗele seeɗa nde won noon artiste aji kewɗi ne kewi woytade oɗon banggue ko beele won caɗele dañade hen walla ala caɗele dañade hen? Eyyi min mbaɗi avant min mbadde cassette sax min gadi wadde ko single o ne wiye hommage à Néné Aissata. nde min mbaɗi single o Allah waɗi single o waɗi réussite nde minen puɗɗi nadde carriére amen musical kono Allah waɗi hen réussite affaire nde machallah minen mbawi wide so fulɓe gandi amen hande ko Allah on hommage à Néné Aissata. Nde min gummi hen noon min jaltini album ne wiye Dande Africa. Nde min mbaɗi Dande Africa min jaltini hen clip goto ene wiye Jombajo. Clip o machallah ala foof mo yeɓanimo hande mboɗo wawi wide hande ɓeydi visibilité amen sah hande e monde artistique momin goni o clip o ne jeeya hen. Kono clip o nde ardi koye album nde album o min puɗɗi wadde promo album Allah waɗi min dafami hen rafi mo ganduɗa rafi o juuti no fewi hamin battini lelnude promo o kono Allah e wonde ko moƴƴo ko min camori min ɓamti golle ɗe kono min kuccitanimi e album o min ɗacci album o lelima kono ha hande
so yimɓe jiɗi yiide album o bientôt mamin nannu ɗum e YouTube he eyyi kono noon Allah waɗi min jaltini single biyeteɗo joni Samba Yero mo gonɗen e muɗum joni o koye ɗum min goni pour l'instant. Mais est ce que e banggue cassette o aɗa andi neɗɗo wawa finde suba tan o yaltina cassette taw o dañani hen banggue caɗele ko wayno financement walla ɓe ganduɗa fotɓe nangude hen ha hunde yaara yeeso beele ala caɗele gonɗe hen walla cassette o kam kanko ko gartam ɓolam tan jiiɗa e makko. non non cassette o no mbirumami ni nde puddi wadde pour mo machallah tabarikallah wajiɓe nangui hen ko wayno DJ Prince machallah monde pulaar o kadi ɓe coodi album o album o fuɗɗinoma yeyede déjà no mbaddumi Alassane Sow émission machallah et même sur le coup min jeeyi presque 100 CD eyyi e nder émission voilà min jeeyi 100 CD a faami min puɗɗi machallah hay tonton Elage noddi amen min jeeyi ha galle makko min badde mabɓe émission bo doy war ko jolfuɓe mbiyata min puɗɗima wadde dal promo no hannirta ni a faami mais ala andi neɗɗo kam ka a fewjat Allah ni fewja Allah waɗi ko min rafa e hakkude he déjà pour mo nacci wawde hebde doole mo wawno dañde saabu hande so woni artiste o lelima sellani hande won gueɗe kewɗa wawta wadde ɗum après nden voilà rafi o ari koye saaha mo ganduɗa téléji kala ene poɗo voilà c'est ça radio ji fof ene poɗodir voilà ɗum fonno yeyde cassette o Allah addi rafi voilà Allah nde addi rafi noon min jabri Allah nde mi yiiɗi waddude hen seeɗa kono nde jaami ha ɓooyi ko haalpulaare mbiyata ko cellal woni afo ngalu a faami nde mbaddumi hen ha ɓooyi mbimi ɗum ɗo komi ronki yo yarni yomi lelnu taw ha seeɗa mi darta voilà joni noon Allah waɗi comme min ɗum ni ko yaltanno yalti ko hebno dañde ko dañi ɗum ko heddi ko nannani juuɗe Allah mamin nannu album o bientôt inchallah saabu album o no fotirni foof nde yalti min jaltini ko clip jombajo nde jombajo yalti min pawi hen ko single goto ne wiye jooɗo ɗon gila nden min mbaɗi bloqué album o min jaɓani album o yalta eyyi joni noon comme joni Allah waɗi min puɗɗima activité ji amen Samba Yero ari inchallah bientôt ma album o naat YouTube kala jiɗɗo dañde ɗum tan so yeehi YouTube ma heɓ album o inchallah no wini kala jiɗɗo hebde ɗum so yeehi YouTube ko toon woni to mbawata hebde ɗum bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe no gomu wiide ni yeeɓoɓe sen meɗen mo ganduɗa ko pattam lamo ene gollana hande ko tiiɗi e leñol ngol wiya Windere TV so wiyama Windere noon noddi yimɓe kala neɗɗo kala ene foti arde jagga hen en ji nalanke meɗen pattam lamo hande mo jewfiɗen en ji ko fuɗɗi hokkude bandiraɓe ko kono noon mboɗo sikki haɗam ruttitade e single woni mo clip ma mo mbaɗɗa hande o mo jogoɗen ruttade nadde e nder muɗum o beele won ko mbawɗa hokkude bandiraɓe wona tufum noppi muɗumen ko adi eɗen garta e clip o mboɗo wawi kay son jolama nattiramo ne jooɗo ɗon son jolama mi nawamo ne jobajo son jolama mi nawamo ne Omar Dorokumi son jolama mi nawamo ne jigéen ñi son belama aussi mi nawamo ne ɓerdam loolu neexul ɗon kam weeli machallah wayno sukara joni kam ko amal ƴewata ko ɓerdam tooñi kam ha ko ɓerdam wayni kam ha ko ɓerdam Seydi Diallo hannam ko woni ko ɓerdam ko mi yigite mane ngoya ko ɓerdam sahalani ko woni ɓerde ma minen min ganda ko woni ɓerde maɗa halnu amen an ko woni ɓerde maɗa ko ɓerdam konde jimomi gillingu me ɓerdam paye makko kono haawi kam ko anda kumbane woodi somi jooɗima hakkillam fo wona e makko kono miijam ko yiwane makko hay ñalawma gooto ko ɓerdam eyo